Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e refto men yawngo ko ɗum ɗo jangunoɗon. Allah walli noon windande refto goo on keɓino ɗum, kadi hande kadi keɓon windande refto ɗimmiwo. Dental Dina TV nani, kala mo jeeyano ko hen jiɗɗo jeeyede hen jata ko YouTube mbaɗa Dental Dina TV, jiyangal mbaɗa abonné, anne naata jeeɗa e jingoɓe walloɓe. Nani ƴetta halis ma mo jeeyiɗa Wave Orange Money, nanna e numéro men 77 906 14 81, anne jeeɗa e jingoɓe taw wona wiyoɓe on jarama jokke golle ɓe, taw ko jokkoɓe golle ɓe min cohli garen jokkoden golle ɗe, ko golle goni ga. Ɗen golle noon ko min namdi on ɗo tan ko yo gar jingano min de, balla min min balliri, ballo min hamin mbawa wallude. Min jeeya courant, min jeeya wifi connexion, min jeeya komi yimɓe ne woni ñamo yaroɓe, wadde ko galle golle ɗum no waɗe garen nden jingen ɗum poolen ɗum. Wadde natiren refto men hande, refto yawngo, windande ɗimmiɗe e refto yawngo ko sinara ko ni wayata. Kala ko jimi wayni sinara, toɓɓa tati dow muɗum noon ay aɓe nandi, ay aɓe nandi hoko serdiɓe toɓɓe ɗeɗo, ɗe toɓɓe serdiɓe. So toɓɓani hay batte ko ɗo mbiyata ɗum sinara. So toɓɓi noon dow mum noon wiyete ko sintoyɗo piccuɗo. Ay ɗo ko saridu, ay ɗo ko saridu, aɓe nandi ko toɓɓere nde ɗo serdiɓe. Ɗo ko saridu, ɗo ko daridu, ay ɗo ko saridu, ɗo ko daridu, ay ɗo ko sinara. Ɗo ko sintoyɗo piccuɗo, ɗo ko saridu piccuɗo, ɗo ko daridu piccuɗo. Ɗum ɗo janguno ɗon. Kadi rewi hen ko ɗa koyngal, ay aɓe nandi ko toɓɓere nde ɗo serntaɓe. Ɗo ko ɗa koyngal, toɓɓere nde noon wattata ɗum za koyngal, ay za koyngal. Ɗo so toɓɓani ko ɗa koyngal tan mbiyata. Toɓɓere nde so rewi hen noon mbawa wiide za koyngal, ay za koyngal, ɗa koyngal, za koyngal. Ɗone ko ayna baliɗo, ay ɗo ko ayna bali, aɓe nandi ko toɓɓere nde ɗo wayli wada wona gayna baliɗo. So toɓɓani ayna baliɗo, e kamɓe nandi no windirte. Toɓɓa tan waylo wonta gayna baliɗo. Ay ɗo e ɗo ene nandi ko toɓɓede tan wayli, ay toɓɓede tan serdiɓe. Ay ɗo e ɗo ene nandi toɓɓere nde serdiɓe. Ay ɗo e ɗo ene nandi toɓɓere nde serdiɓe. Ay ɗo e ɗo ene nandi toɓɓere nde serdiɓe. Toɓɓe ɗe cernata haalaka. Ɗo ko sinara, ɗo ko sintoyɗo piccuɗo, ɗo ko saridu piccuɗo, ɗo ko daridu piccuɗo, ɗo ko ɗa koyngal, ɗo ko za koyngal, ɗo ko ayna baliɗo piccuɗo, ɗo ko gayna baliɗo piccuɗo. On paami moƴƴude. Ɗo ko sinara, ɗo ko sintoyɗo piccuɗo, ɗo ko saridu piccuɗo, ɗo ko daridu piccuɗo, ɗo ko ɗa koyngal, ɗo ko za koyngal, ɗo ko ayna baliɗo piccuɗo, ɗo ko gayna baliɗo piccuɗo. Ɗo ko sinara, ɗo ko sintoyɗo piccuɗo, ɗo ko saridu piccuɗo, ɗo ko daridu piccuɗo, ɗo ko ɗa koyngal, ɗo ko za koyngal, ɗo ko ayna baliɗo piccuɗo, gayna baliɗo piccuɗo. Ɗum ɗo tan woni refto mon yawngo. On jangina ɗum nde fof ha laaɓi cer. Addiraɗon ko ha ɓallo haqqille ma o. Gandami jangino sinara, gandami jangino sintoyɗo piccuɗo, gandami jangino saridu piccuɗo, gandami jangino daridu piccuɗo. Ɗo ganda mi wawi walla mi wawani. Mi timiɗo mi janggani, mi anda mi wawani. Mi yi sinara,
mi ronki janngude mi wawani mi tiimi e cintoɗe piccuɗe ɓe janngani mi wawani mi tiimi e saare piccu ɓe janngani mi wawani mi tiimi e daare piccu janngani mi wawani mi tiimi e ɗakoyngal ɓe janngani mi wawani mi tiimi e zakoyngal ɓe janngani mi wawani mi tiimi e mbali piccuɗe mi janngi mi wawani mi tiimi e haybali mi janngani mi wawani ɗum ɗo addira ko ha ganda ko jannganoɗa ko a waawi walla wawani ɗum ɗo woni alluwal reftoma yawngo ko janngunoɗa ko jiya ko janngunoɗa keptina ɗum wadde mbiya min de mi janngino sinara cintoyɗo piccuɗo saaridu piccuɗo daaridu piccuɗo mi janngino ɗa koyngal mi janngino ra koyngal mi janngino ayna baali piccuɗo mi janngino rayna baali piccuɗo so to ɗiggani mi jannga ɗum ɗo ɗigga ɗo to ɗiggani tan jannguɗo ɗigga ɗo kefta to so ɗiggi andu ɗo ɗiggi ɗo so ɗiggani jannga ɗo ha ɗigga wona ɗiggitini ko ɓennima ko walla keso garɗo o tawama ɗum to ɓennirimo o ara o jannga allol ɗimmal ngal o anda ko janngano e sinar o anda ko janngano e cintoyɗo piccuɗo o anda ko janngano e saarido piccuɗo o anda ko janngano e daarido piccuɗo o anda ko janngano e ɗakoyngal o anda ko janngano e rakoyngal o anda ko janngano ayna baali piccuɗo o anda ko janngano e rayna baali piccuɗo ni foti ko jangdete mon ɗo ɗum noon wa ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañito janngon ɗigga sinara cintoyde piccuɗo saarede piccuɗo daarede piccuɗo ɗa koyngal za koyngal ayna baali piccuɗo rayna baali piccuɗo ɗo haaɗi an mo jeeyna ko jiɗi jeedeno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jeeyangal naata jeeɗa e janngoɓe walloɓe jeeɗa e janngoɓe walloɓe ngara ƴettakal ma so Orange Money so Wave mbaɗa 77 906 491 mbaɗa e ballal ma jingere ma ballal ma e jingere ma min cohli wata on jarama jokke golle min beltima jokkata golle weltinta jannginowo ko gonga haalte oɗon gandi ɗum on paami ɗum on jarama golta e batte ko jawdi addete yoɓe courant o jawdi addete yoɓe wifi o jawdi addete yoɓe connexion o jawdi adde waɗe barme he min mbawa jooɗa min janngina tawi noon min jooɗi min janngini min gayni onon dawi on keeɓi kala mon on mbaɗi puusi ɓe gati mbi on jarama jokke golle nannaki famnaki ko nanni famni ko mbimon ko kala mon pinɗo yo itte hunde nelde min baltoro golle jahoje gaɗe ko golle men kees men so tawi portable boni itte soode hen watte ɗon so kala ko boni ga e kaɓorɗe itte soote watte ɗon ko so tawi noon kaɓorɗe boni min noddoto min nonka dañde min ganat nafata noon ko enen fof ndindi gollal ngal nanen jaɓen ko haalete ko nafoore meɗen oɗon gandi kam Dental Dina TV tan ujunnaji 10 neɗɗo nan toon e temedere fawde ɓe ko timmi konu mataw ɓe timmi konu wawde wallude ɓeɗo timmi konu wawde wallude golle ɗe jaara yeeso guila fuɗɗa ha joni to hande mbaɗi télé men on jii waɗi waɗnoɓe télé enen oɗon jiiya oɗon daara en direct watte oɗon daara min kaali ngare balle ngare jingge ronkama alhamdulillah wadde ngaren jingen ngaren ballen rokkeden nde famde ko musidɗo mon guila mo saabi Allah yayali ko Sénégal alhamdulillah bi alim on jaarama wassalam